Nden noon, banndiraaɓe, en paami nguurndam e goodal ko geɗe ɗiɗi ceertuɗe. Kala kone foofa wiyetee kone wuuri, woodde noon won ko naamni ko jiidaa e nguurndam meham. So wonaa ɗum, kulle ɗe njiyataa ɗe fof eɗe nguuri. Wondi noon ko ɗe ngalaa hakkille ne neɗɗo ni. A yiyataa mbabba fettira biyum batte bonni ngesa njanana walla yari ndiyam njananam. Nagge fettirta gool batte bonni ngesa njanana, kono so a ɓitti gool ooliima tan, yummum arane ma. Ko ɗum waɗi mbabba ne jooɗo ɗo, so heyɗi ummo yiiloyo ñaande walla huɗo ñaama haa haara, yarto ndiyam ara lelo. Ɗawa ko hakkille ne neɗɗo ni, kono to bannge jokkondiral e ƴiiƴam e enɗam ine hakkunde mumen. Nagge jooni so ñuuñi, walla so ooliima, walla so huuni, so buri, gootel heen fof, banndiraaɓe, won ko firti ko ɓatakeeji ɗi ndokkondirta. Eɗi njogii no ɗi njokkondiriri, kulle ɗe fof ɗe njiiɗa, ɗeen eɗe nguuri. Ko hakkille noon addata goodal. Darnde suka, haaɗi e nganndi wuuretaake haa bada, etee kadi hattan ma mbaawka e hoore mum ine jogii ɗo haaɗata. Suka so yontaama ine haani naamnitaade hoore mum ɗee ɗoo naamne ɗiɗi. So o waɗaani jooni, hol nde o waɗata? Kanko poɗɗo waɗde o, so o waɗaani, holi baɗanoowo mo? Ɗum firti, sa'a mo jogii semmbe e cellal e hattan e coftal e nder jallungol cagataagal ɗo mari ganndal e ngalu, so o waɗaani ndeen, hol nde o waɗata? Kanko jeyɗo gonɗo yaakaare poɗɗo firtude huunde o, so o waɗaani, o firtaani, o ƴellitaani hay huunde, hol fof mo alaa haaju goɗɗo garoowo waɗana mo ko fotnoo waɗde ko? Kodda Elimaan Sammburu Barka Aan, walla mbiyen Tijaan Aan, ine heewnoo wiyde, yonta fof maa jamaanu fof ene jogii yontaaɓe mum. E nder jamaanu fof kadi, walla e nder yonta fof, leñol ine jogoo paandaale mum. Yettinta noon leñol paandaale mum ɗe toɓɓunoo ko yontaaɓe hawrunooɓe e oɗon jamaanu. Yo Allah ɓuuɓan ƴiye makko, kanko kaalnooɗo ngol ɗoo konngol, sabu duwaneede ɓurani mo yetteede o alaa e nduɗo duniyaaru, kono mo woodi haa hannde hay so wuuraani. Ko ɗum waɗi kadi, suka fof goodɗo ine foti faamde wonde ardaani aduna tan harde haarde, ɗaanaade haa kooƴam walla kooƴi ngoomo kaanabbe yaaɓana noppi, ma ñaamde haa reedu fota e tabalde. Alaa, neɗɗo yo ñaam haa daña wuurde, wooda ko fewni, waɗa ñaam golluuje, kono neɗɗo woto wuuran ñaamde mehe. Neɗɗo no foti faamde wonde omo foti huutoraade hattan mo rokkaa o, o huutoroo mo e nder oɗon sa'a mo hawri, o waasa welsindaade, o waɗa heen geɗe paayodinɗe keddantooɗe janngo e jam, daartol leñol walla taarik leñol. Sagata ine faami, ine foti faamde wonde won donngal roondi, won nulal jogii, ngal foti yettinde feewde renndo ngo woni e mum ngo, feewde nokku mo woni e mum o, e sa'a mo hawri o, o daroo kaaɗdi baawal makko wooda ko feewni. Sabu nguurndam neɗɗo ko keneeli tati tan: henndu njooɗndam, henndu tiiɗre, e henndu ndun so tawi huunde tan firtan, kala ko tawi firtan. Ɗum woni henndu njooɗndam ko henndu cukaagu, henndu tiiɗre ko henndu cagataagal, cagataagu. Henndu firtooru ndu woni henndu nayeewu. So tawi njooɗndam firtan, so tawi tiiɗre firtan. Ɗum noon, to tiiɗre nde woni ɗo, ko e ngaal daawal neɗɗo foti fewnude huunde. Daranaade renndo, banndiraaɓe, suka haani wonde ko ngenndiyanke, soldat renndo walla konunke renndo mum maa leñol mum. Mo ɓernde wuɗaani saka buuƴe. O ƴellita ɗemngal renndo makko. O witta, o winnda, o jannga, o janngina, o lewana ngal, o lakkita ngal, o faamna ngal, o tabitina ko ɗemngal woni wonki leñol. So ɗemngal nuskii, leñol nuskat, so ɗemngal wuuri, leñol wuurat, so ɗemngal maayi, leñol maayat. Momto natta haaleede. Ko ɗoon addi to mbiɗen ɗemngal e leñol ko funodaaɓe e nguurndam, ko funeeɓe. Sabu leñol wuurata so alaa ɗemngal ngal haalata keeringal, ɗemngal ne wuurata so alaa yimɓe haalooɓe ɗum wona leñol ngol. O reena pinal makko kanko daraniiɗo renndo o, ngal waasa moɗeede e saayde e nder pine janane goɗɗe. Ko pinal woni jelogal renndo maa leñol, ko pinal seerndata hakkunde leƴƴi jiiduɗi guri ɓalli. O seettoo ngal, ko selli heen ko o naftoroo e jamaanu keso gonaaɗo o, ko ñawi heen ko o joña woto tonngude mo to batte ɓamtaare. Kono kadi alaa e sago noon o dadoo woto loowte e pine goɗɗe ɗe ngalaa ɗaɗi, ɗe ngalaa nafoore, ɗe ngonaa naftooje janngo e jam ko feewti e ɓamtaare leñol. O reento naattude heen. O fasnoo nguru makko, o waasa waɗde geɗe cewɗe ceɓaaɗe koynooje goynooje leñol maa renndo. Ɗum woni ko wayno moomaade keesal en, ko wayno jokkude mees en, ko ɓuri heewde faayiida ko, ko yo neɗɗo nannde hoore mum. Ne Allah waɗ ma ni, nanndu e ɗuum. Sa ɓaleejo, teddin ɓalawol, teddin nguru ma, ƴiiƴam nguru ma. Sa daneejo, teddinaa ko ngonɗaa. Sa oolo, teddinaa ko ngonɗaa. Sa boɗeejo, teddinaa ko ngonɗaa. Teddinaa ngenndi ma, to njeyaɗaa ɗo, o waasa wonde kadi konunke maayɗo ɓanndu, o wona konunke coftuɗo, ɓamtoowo. Daranaade nokku mbiɗen, hono no Ceerno Mamadou Dia heewno wiyde ni, yo Allah ɓuuɓan ƴiye makko, suka haani wonde ko liwre raddoore kala ko raddi e ɓure addana renndo mum walla leñol mum. Woto won moolotel ina addane ne toɗɗo, moolotel moggo moɗa ceŋle. Suka ina haani daranaade findinde ɓesngu mum, riiwta humambinnaagal, haɓa e majjere. O dadanoo e habrude e heblude ngam waylude gila e jannginde haa e tindinooje haa e jeewte, sabu nokku fof ɗo humambinnaagu e majjere njaalɗi, heege, ñaw e baasal njaltata ɗoon. Suka ina foti daranaade ƴellitaare faggudu e nder wuro mum, e nder diiwaan mum, e nder leydi mum, haa e nder leñol mum. Ɓamtude remru, yuɓɓinde awo e ngaynaaka, wuurtinde njulaagu, ɗum woni jaago. Fannu heen fof enen njogii haralleeɓe laaɓtuɓe. Eɗen njogii heen haralleeɓe laaɓtuɓe waawɓe hollude men laabi, tawi so ɗiin ndewaama ko ɓamtaare yaaciinde. E tonngol mbiyen tan, ko suka woni foti daranaade e nder sa'a mum ko ina heewi sanne. Kono tan, kala ko yeñcini heewde e famɗude, yo won ɓural leñol, ɓural wuro, ɓural diiwaan, ɓural leydi. Leñol waylotaako so wonaani ɓiɓɓe maggol ndadii, ndarii, mbaylingol. Wuro ne maa diiwaan ɓamtotaako, yaara yeeso so wonaa nde ɓiɓɓe muɗum ndadii, ndarii, njiɗi firtude huunde, ndutti kadi pirti huunde. Banndiraaɓe, eɗen poti waɗde batu, ɗum woni dental. Leñol ngol rentaani, ngol alaa gardiiɗo, ngol alaa sirru, ngol leñol ɓamtotaako. Eɗen poti rentude. Ko dental pooli jeyi iidaango, kala ko renti, hule e hersa ne itane giɗal. So en ndenti noon ko ma keɓen batu. Ɓuri bonde fof noon e leñol, ko leñol baɗowol batu ko adii batu, batu e nder batu, e batu wattan batu. Hade batu jooɗoyaade, yimɓe mbaɗa pufon pufon, ine njiida, kaalda huunde, wooda ko tonngi, mbiya so ɓe njaɓaani ɗum tan caloɗen, ɗum moƴƴaani. Yiya tan kala miijo ngo jogiɗaa, kolla to batu to. Batu e nder batu ko ɓeen e kaalda to, ɓe ga ne kaalda ga. Gooto fof so haali, yeeƴo e jinnganooɓe ɗum ɓe, ɓeen haa jooni njanta e muɗum. Ɗum woni ko batu e nder batu, ɗum kadi moƴƴaani. Yimɓe yo keɗondir, nanndira. Batu caggal batu, ko hono ne katante leñol heewi wiyde ni, welelele, welelele, yiyata goonga, kono kadi ɓugginaade caggal feewnata batu. Holko ɗum firti? Ɗum firti ko yo golle ngollo haala haala, woto gollo golle. Ko ɗoon addi waɗde yiyee ɓuri haalde, nane dokke Allah ɓuri jiirooji. Batu caggal batu moƴƴaani, ne bonna batu. Accude haa batu jooɗo, aɗa jogii miijo moƴƴo, a jaɓaani yaltinde, ngacca batu firta, mbiya ɗum ɗo ko golle puuyɗe, sonno ɓe mbaɗno ni, sonno ɓe mbaɗno ni. Ko haɗ ma yaltinde miijo ngo? Waɗi batu walla dental ko miijooji moƴƴi. Mo yii batu walla dental e mofti miijooji naftooji walla geɗe naftooje yaltinaani, hay so woofaani Allah kam o lunndiima ɓamtaare. Mbiɗen ɓamtaare ɗemngal, kala jeyaaɗo e pelle ɓamtooje leñol ngol, hay so tawi ko janngunooɗo ɗemngal gonngal, yo janngu Pulaar, o janngina ɓesngu makko Pulaar, o winnda Pulaar, yo haal Pulaar, yo haalan ɓesngu makko Pulaar, gila e nder galle, haa e nder dente, haa e nder gollorɗe, haa e nder jeeyirɗe, kala to jooɗi, so tawi koye leñol makko haaldata, yo haal Pulaar. Mbele Pulaar ine ɓamtoo, daña fotde ne yoga e ɗemɗe ɓamtiiɗe ni? Ɗemngal so winndaaka, janngaaka, jaŋtaaka, wattinta ko maayde. Bonaani noon waawde ɗemngal gonngal, sabu so a waawi kala ɗemngal mbaawɗaa, haaju ma humotaako to ngal haaletee ɗo. Ɗum bonaani, kono fanɗingal ma ngal neeniwal ngal, mbaɗa ɗum ƴiiƴam ma e nguru ɓanndu ma, ɗemɗe keddiiɗe ɗe mbaɗa ɗe wutte daande, aɗa huutoroo, naftoroɗaa. Ko ɗum ɓuri moƴƴude heen. Ƴellitaare pinal noon, banndiraaɓe, mbiɗen pinal janngetaake, haaletaake, koko wuuretee, koko tabitintee e nder nguurndam ñande kala. Pinal ko aadaaji e jikkuuji ɗi leñol heerori, ko pinal woni jelogal leñol, ko kañum seerndata hakkunde leƴƴi jiiduɗi guri ɓalli, nannduɗi nguru. Hannde, paabi pine fulɓe goodnooɗi fof ndoytii, haa ɓurnoondu reeneede ndu fuɗɗiima jappilde. Kadduki fulɓe hanki e moorli mumen, hannde majjii majjide gacce ɓiɓɓe fulɓe rimɓe, suɗinooɓe, suurinooɓe, hanki nattii suuraade hannde. Ɓe pompondirta ko foppaade keesal e weejde mbeddaaji, ɓoornaade ko suurata. Ɓe mbayla jettooɗe. Mo wayli yettoode mum kam yawiima bammum. So neɗɗo yawaaki bammum, waylataa yettoode mum. Ɓe logga ɗemɗe, ɓe mbiya ko ɗum woni yahdude e jamaanu. Holto jonngo e enɗam naati, yiitoytee koye ndoondi duɗal mawɓe men hanki? Mi haalaani haala dingire men hanki e pijirlooji men. Ko ɗum fof adii fusde gila to ne'aande mum yummaare. Hannde, so a arii e kewu fulɓe, innde walla yannge, so wonaa naamniɗaa, a heɓtintaa. Hay yummiraaɓe yumma ƴiyal e yumma lefol njiyata banndiraaɓe ko mbaɗa Demmba Jala ne bamarankooɓe ni. Demmba Jala wonaa Pulaar. Ƴeewen yumma lefol, caccen heen berge kaŋŋe. Yumma ƴiyal waɗa ƴiyal muɗum, sacca heen ceede walla kootone walla berge kaŋŋe, ko ɗum nganndunoɗen. Hay to cosaan men mo paarnorton ɗen ko battaaɗo ndiyam haa salɓiti. Ƴeew to yanngeeji men, buubaaji dikkannooɗi cara oolel jolɗe fof njeebaama njuli. Kolli ɓaaraama. Ɗiin ñaantannooɗe jaambareeɓe alɗuɓe e annduɓe, fof yeeba joña. Ɗiin palontonooɗi e jamma gundabi natti ñaantude hay gooto. Heewi kadi e jababuuji e awluɓe e wammbaaɓe e ñaagotooɓe ñeeñɓe, yoga heen ngabbiima e dañal, ngoppi fodde e ƴiye ndimaagu. Ɓe coowira neɗɗo ko moƴƴo tawa banndum en ngannda. Ɓe mbiya neɗɗo ko jontaaɗo tawa haaɗi tan ko e ñaantungal. Ɓe mbiya kadi ɗum ɗo fof de ko yahdude e jamaanu. Hankadi kala jiɗɗo selde laawol ma woppude ko roni ko, ma rootaade donngal mum eewnoto ko yahdude e jamaanu. Ɗum noon, enen pelle daraniiɗe ɓamtaare, ndarnen koyɗe men e leydi ngam danndude ko heddinoo e pinal ngal, mbele ñande jeere pine dawra fof, ɓesngu ngu ina daña ko nawi, tawa happitaaki, luɓaaki, walla wujjaani pine janane. To bannge ngootaagu leñol, ngootaagu leñol noon, puɗɗoroɗen koye men, dental ma ngootaagu dañetaake hisne, ɗoon ɗo wonduɓe wuurduɓe ma walla jiiduɓe faandaare njiɗondiraani, mballondiraani, ɓerɗe mumen ngonaani goote, ko ma gooto fof ñobba ɓernde mum haa ɗaata, waajoo hoore mum haa ɗaasɗa, waajoo ɓesngu mum, waajoo yaadiiɓe mum, waajoo ɓiɓɓe mum, haɓa e koongu haa foola, riiwta peccoor haa woɗɗitoo nde nanondiral walla paamondiral jiileteengal ngal dañetee no yiɗiraa nii. So kaan ngonka tabitinaama noon, jaalɗiima e oon sa'a, yaaɓanee pelle goɗɗe, catiiɗe ɗe ndennduɗen kuccam, ɗe ndennduɗen faandaare. Pelle pine men, pelle gure men, pelle diiwanuuji haa e pelle hakkunde leyɗeele. Ɗum noon, banndiraaɓe, ma mbattanen ɗum ɗo hakkille no feewi, sabu ɗum ɗo fof haa jooni koko fuɗɗii waylaade no feewi. En mbi banndiraaɓe dental, en mbi jaŋde, en mbi gollal. Go'o ko dental, yo fulɓe ndentu, so en ndenti keewen doole. Kule ɗen, kerse ɗen, ngittane ɗen fodde nde kaanduɗen e kala nokku ɗo mbaawɗen wonde. So en ndentaani noon, en ngaayoto. Ne liwre waɗata sofuru e nder haralde, ma walla ne ñanngel waɗata dammuwol e nder sefre, ko noon mbaɗeɗe ɗen. Mbiɗen noon, banndiraaɓe fulɓe, yo njanngu. So en njanngaani, en ceerta e humambinnaagal. So en njanngii, ceerten humambinnaagal e majjere. So en njanngii, laamoɗen koye men. So en njii ellaaji men, ngitten. So en njanngaani noon, en njenngat. En ceertata e humambinnaagal, en ceertata e majjere. Ɗo humambinnaagal e majjere woni, heege wonat ɗoon, ñaw wonan ɗoon, baasal ne kay wonan ɗoon. So en njanngaani noon, ko jannguɓe laamotoo men, piya men haa ɓafen, hay so njii ellaaji men ngittata. Njanngen, sabu ko jaŋde woni famɗa suura, heewa lammina. Neɗɗo ina foti janngude hakkunde mbootu e kasanka. So neɗɗo wii nimsi ko janngiraano, o dañi ɓiɗɗo jannginaani, o semtat, o nimsaani. So neɗɗo yiyata binndi noon, ya taw ina nana tinndi. Sabu so neɗɗo yiyata binndi, nanata tinndi, maayata ko ina jinndi. Binndi ko ngenndiyankooɓe peewnata ko, sabu ko ngenndiyankooɓe ngoni gite leñol, ɓe mbaɗa defte, kala jannguɗo heɓa heen pinal e faamu. Tinndi ko haalooɓe mbaɗa e leppi, cara e winndere he, kala keɗiiɗo kadi daña heen pinal e faamu, kuutoroo, naftoroo, haa jooni noon waasa moɗeede e pine janane. Ɗum woni noon mbiɗen so neɗɗo yiyata binndi, nanata tinndi, maayata kono jinndi. Tinndi ko tinndinooji, binndi ko jannginooji. Banndiraaɓe, ko ɗum waɗi mbiɗen ngollen, ngollen, fulɓe yo ngollu, mbele ine ɓamtoo. Kala jaɓnooɗo gollaade, ko ɓeen hannde ngoni ɓamtiiɓe. Kala ɓe ngollanooki, ko ɓeen hannde ngoni jiirondirooɓe e tuuse e nder winndere he. Ɗum woni noon mbiɗen ngolloɗen, njanngen mbele eɗen mbaasa yowitaade. So en ngolliima, en njanngii, en njowittaako, jowitiiɗo suusaa haalde goonga. Sabu alaa, ina hula haalde goonga, woto mettude baɗanoowo ɗum o, taƴa ko waɗatnoo ko. Ko ɗoon addi noon konngol, mbo alaa weyɗaani, mbo alaa alaa ko jeyi, mbo alaa jibinaani ɓiyum, resaani debbo mum. Ko ɗum noon, saɗa ɗaminii, ma rokke hiraande walla bottaari, so joomum fenii ne a haalata. Ko ɗum waɗi, banndiraaɓe, e kala sahaa eɗen ndeentina yimɓe ɓe e waasde yowitaade. En mbii noon, banndiraaɓe, leñol ngol alaa sagataaɓe yarlitiiɓe, leñol ngol alaa alɗuɓe wakkiliiɓe, leñol ngol alaa annduɓe serŋiniiɓe, ngool leñol maayata ko leñol yowitiiɓe. Ɗum noon, ɓee ɗoo ngenndiyankooɓe, kamɓe ngoni gite leñol, kamɓe ngoni winndooɓe defte ɗe, kamɓe ngoni eerotooɓe kaalirɗe he, kamɓe ngoni yuɓɓinooɓe leppi ɗi ina cara e winndere nde. So leñol dañii ngenndiyanke noon, yo jaggu heen haa tiiɗa. Kala leñol dañngol ngenndiyanke, yo jaggu heen haa tiiɗa, sabu ngenndiyanke woni yitere leñol, ko kañum ndaaranta leñol ngol, findinta, teskantoo leñol ngol. Waylo waylooji aduna ɗi fof kanum teskoto, ko ngenndiyanke jeertinta. Heewi noon erotonooɓe haa nana, ndarii haa njiya, haa to yolnde hakkunde ɗo, tawi ndokkaama wutte ngenndiyankaagal to yolnde hakkunde ɗo, tawa ina mofi paandaale goɗɗe nawtirooje leñol ngol caggal. Heewi noon yaakoraaɓe leñol peri njehi bone koreeji mumen. Ɗum noon, Njaggidoɗen e ngenndiyankooɓe men haa tiiɗa, woto ɓoccitaade men. Sabu ko ngenndiyanke woni gite leñol. Kanum siftinta ko ɓenni, waajotoo yonta gonaaɗo, jeertinta ko fayi arde. Ɗoon noon mbiɗen, nanngidoɗen e ngenndiyankooɓe men haa tiiɗa. Sabu lekki mbatirki duultetee ko gila ene woni soɓoƴuru. So won leliiɓe luliiɓe no genaale noon, won daɗiiɓe dariiɓe no jullaaje. Heewi ñiŋooɓe wuurɓe, woyooɓe maayɓe, ɓamtortooɓe sunaare. So tawi ngenndiyanke ne ɗo ɓe ngona e ñiŋde ɗum, so ko maayiiɓe ngona e woyde ɗum, ɓe mbiya ko sagata darinooɗo ko ndeen ɓe keptinta darnde mum. So tawi kadi yoga e woɓɓe kadi ɓamtortooɓe sunaare, so tawi neɗɗo maayii ɓe mbiya, jooni kay oɗo wirnannoo kam, mami heɓ dartaade darnde makko. Mbeɗa ñaagii mon noon, banndiraaɓe ɓiɓɓe mbiimi, woto ngoppen haa beelel hora, heddo eɗen ngasa bulle e nder nehaande mum yummaare. Tinnoɗen e ɗum no feewi. Ko ɗoon waɗi mbiɗen, banndiraaɓe, njaggidoɗen e ngenndiyankooɓe men haa tiiɗa ne haanirta ni. Woto ngonen maccuɓe deedi men. So tawi noon neɗɗo woni maccuɗo reedu mum walla koltu ɓanndu mum, hay rawaandu ɓuri ɗum. So neɗɗo muñaani joote, muñaani heege, muñaani mette e muuso, waawaa reende ndimaagu. Woto won noon abbi heɓaani arti tawtaani. So neɗɗo ronki anndude to fayi, woto ronku anndude to ummino. Neɗɗo woto won juumɗo juukaaɗo, jebbiliiɗo, jowitiiɗo jaggaaɗo. Woto won puuyɗo, luurɗo, luurduɗo e bawɗi pine mum. Eɗen njetta Allah noon, banndiraaɓe, eɗen njogii sukaaɓe softuɓe. Ko wayi heen Aw Mo H Bokar en, ko wayi heen Moodi Bilal en, ko wayi heen Jallo Saydou Kane en, Ibrahima Sy en, Amadou Sy en, Samba Aan en, banndiraaɓe Demba Selli en. Ɓeeɗo fof ko dariiɓe, dadiiɓe, haa jooni mbele leñol ngol ɓamto. Mbiɗen noon, banndiraaɓe, leñol ngol yo wattu hakkille ɗo. So neɗɗo jibini ɓiɗɗo, yo hollu ɗum ko jeyi, mbele janngo e jam so yiyaaka ina waawa jokkude golle ma. Kono so baaba alaa e ɓiɗɗo haaju, yumma alaa e ɓiɗɗo haaju, ɓiɗɗo alaa e baaba haaju, ɓiɗɗo alaa e yumma haaju, ko mbedda dañata e mum haaju. Pullo ina jogii no aadorinoo teddinde jinnaaɗo, ɗoftaade mawɗo. Galle men mbiɗen wonaa galle tuubaak, wonaa galle arabe, wonaa galle sinwa. Enen galle men ko galle fulɓe. So neɗɗo teddinii jinnaaɗo, ko huunde haande nde wonnoo neɗɗo ina haawni no feewi. Alaa e sago noon jinnaaɗo ɗofte, yumma sawma lebbi jeenayi pewfewe e ñalawma ŋatiwere. Ina huuf ma e koyɗe mum, ina muynin ma e enndu mum, wambu ma e keeci mum. A waawaa yahde, so wuli a tinataa, so jaangi a tinataa, reen ma e jeyngol e ndiyam. Baam ma ko ndaddoori, so a ñawi dogana wileeɓe, seernaaɓe, safrooɓe, so a heyɗi ɓirta warani ene ñammin ma, rema ñammin ma, ayna ñammin ma, ñamlo ñammin ma, hay jarana ɗum wujjude ñammin ma. Yumma ne ko hono noon. Fof de ɓe mbaɗiri ɗum ko wota hoyde. Mbele so ɓe kortiima, aɗa heɓɓitoo ɓe. So en ƴeewi noon, ina waɗi fodde hakkunde meɗen enen jiiduɓe. Kala jotondirɓe fodde ina woodi hakkunde mumen. Innirte bonɗo needi noon walla purkitiiɗo, ko neɗɗo goorɗo fodde feewde banndum en. Geɗe baaɗe noon noon ina ngamotini no feewi e gite men enen fulɓe, sabu enen fulɓe wonaa jibinɗo ma e duhol mum tan woni baam ma, wonaa kadi muyninɗo ma e enndu mum tan woni neene ma. Giƴiraaɓe baam ma ɓe fof ko baam ma en, giƴiraaɓe yumma en ɓe fof ko yumma en. Kala fodde nde ɓe njogii e maaɗa, kamɓe jinnaaɓe ma ɓe, giƴiraaɓe maɓɓe ɓe, kadi ina njogii hono ndeen fodde e maaɗa. Miñum yumma ko yumma, denɗum yumma ko yumma, mawnum yumma ko yumma. Bamma kadi ko bamma. Giƴum bamma ko bamma, mawnum bamma ko bamma, denɗum bamma ko bamma, miñum bamma ko bamma. Ko woni hakkunde jinnaaɗo e ɓiyum ko ine tiiɗi sanne. Sabu ko jinnaaɗo woni wakiilu ɓiyum tuggude nde jibinaa haa nde diwi. Ñaamdu ɓiɗɗo, njaram mum, koltu mum, needi mum, fof mbaɗɗi ko jinnaaɗo. Woni neede ɓiyum noon ko jannginde joomum ñaamdu, yardu, koltu ne dañirte, maana jannginde ɓiɗɗo yeyde doole mum haa daña wuurde. Sabu neɗɗo ñaametaake, yaretaake, sokla e mum tan ko nafoore mum. Adii ɗum fof noon ko jannginde joomum diine, sabu neɗɗo mo gooŋɗinana hay huunde ko jawdi tan. Alaa e sago noon ngona diiniyanke, nde ɓesngu ma daña ñemmbude ma. Gooto fof kadi fooɗanto ko yo ɓiyum teske to bannge needi, to bannge diine, to bannge golle, to bannge nuunɗal. Ko ndeen wiyetee a neyi ɓiye needi moƴƴiri. Alaa mo ne'aaki noon, ko bonni tan e moƴƴiri. So tawii ko ɓiɗɗo debbo noon njogidaa, ko yumma, ko yummum, tampere needi ɓuri fawaade, mbiɗen nde ko ɓuri en cardini. So tawii ko ɓiɗɗo gorko noon, ndeen tampere ɓuri woodande ko bammum. Ɗum firti ko ɓiɗɗo debbo ɓuri ɓadaade ko yummum, ɓiɗɗo gorko ɓuri ɓadaade ko bammum, sabu kamɓe ndenndi tagoodi. Ɗum firtaani noon debbo ne'ata tan ko ɓiɓɓe rewɓe, gorko ne'ata tan ko ɓiɓɓe worɓe. Ina hasii gooto heen fof ina woodi darnde nde jogii, nde foti daraade feewde e ɓiyum. Ina woodi darnde nde baaba foti daranaade ɓesngu mum ndewu, ina woodi kadi darnde nde yumma foti daranaade ɓesngu mum nguru. Kono ina laaɓi ko debbo waawi jannginde debbo banndum ndefu, kuppol paasgol firtata, e ko holno debbo foti jooɗoraade e suudu mum, wondude holno debbo foti laɓɓinirde hoore mum to tuundi aduna e tuundi tawaandi mum fof. Ko gorko waawi jannginde gorko banndum mbiruyaagal aduna, wonde mbir waawde haɓtaade caɗeele aduna, wona jikku mbaroodi ne fotata waawirde galle mum. Waawde galle mum noon ko addande galle mum kala ko sokli, mbele haa jooni fof newoo, nguura dañoo, koltu dañoo, hoɗorde dañoo. Ñammin, holtin, suur, ɗum fawii ko gorko. So en ƴeewii noon, ma en taw fodde leñol ina jogii, gooto fof ne jogii heen fodde e nder leñol. Fuɗɗoode leñol noon ko yumma e baaba. Kala neɗɗo mo njiiɗaa ina yiɗi yeñde, ɓeyda leñol mum, ɓeyda asko mum, waasa maayde. E jamaanu jawtuɗo, so ɓiɗɗo gorko dañii duuɓi 18 tan, resat, sabu ŋakke keewaano, sooño alaano, ko e amo wonanoo e kala sahaa. Ɓeydi heen kadi, ndeen wonaa kaalis e humtanno haajuuji, ko sahaa ngostiigu wonnoo. Miin ko mi joom kosam tan, aan ka joom gawri walla nebam, walla bukki, walla miin ko mi joom liɗɗi, ma walla miin ko mi labbo joom boɓe unuɗe e lee, en ngostondiran tan haajuuji fof kumtodoo laawol gootol. Haajuuji fof kumtodoo laawol gootol. Ko ɗum waɗi ndeen jogaade debbo sattiraani ne hannde ni. Aan gorko, kala ko woni e galle ma, ko e ma fawi. Ko ɗum waɗi ko aan jogii koltu debbo ma, ñaamdu mum, yardu muɗum. So dewal Allah muɗum sellaani, ko aan foti sellinde ɗum. Kañum e hoore mum so ñawi, ko aan safaara waɗɗi. So heɓtiima, ko aan innata. So suutiima, ko aan tefoyta. Sabu aan gorko mbiyeteɗaa ko joom galle. Tawde ko aan woni joom galle noon, kala ko woni e galle he ko aan tekki rondi. Joom suudu foti ko adii fof ko rewde joom galle mum. Debbo waawaa jogaade konngol galle. Kono ndefu, guppugol, baasgol, joggol, pittugol, berkugol e ko nanndi heen, ɗum ɗo ko debbo heedi heen. Debbo fotaani yaltude galle tawi waynaaki joom galle mum. E kala sahaa noon, gooto e maɓɓe fof ine foti hollirde yiɗde mum wondude e kaɓɓagol mum e goɗɗo on. Ine yiɗi ɗum, ine haɓɓe mum. Ɓe kollondira ɗum, ne hasii so ɓe keɓi heen ɓiɗɗo, o barkina. So debbo maayii noon, en ñaagaaki ɗum Allah, mawnum ine waawi lomtaade e joom suudu mum walla miñum, reena ɓesngu mum. So gorko maayii, en ñaagaaki ɗum Allah, mawnum walla miñum ine waawi ɓamtude ɗum mbele ɓesngu o waasa saraade. So neɗɗo jibinaama e nder yiɗɓe mum, jinnaaɓe mum, so jibinaama e nder jiɗondiral jinnaaɓe mum, wondude e kaɓɓondiral mumen, nehiima heen, ina wonde teddungal ngal foti ruttude jinnaaɓe mum ɓe. Ɓiɗɗo noon ko catal, ko jinnaaɗo woni fooɓre nde. So catal jaayiima noon, ina foti yettude ɗo seŋii ɗo, maanaa fooɓre nde. Innama aadee ina waawi dañde fulla e faayiida gaa gaa, ina hormi jinnaaɓe mum. Waawaa dañde kadi fulla e faayiida gaa gaa hormaaki jinnaaɗo mum. Ko yummiraaɗo saawi ɓiɗɗo ko yoɓotaako, wakkilaagal baaba feewde ɓiɗɗo kadi ngaal woodata nanɗo. Kono ɓiɗɗo e hoore muɗum ina waawi hollirde wonde yi'ite gooŋɗini korsa taariika ɗum ka. Kala ɗo ɓiɗɗo woni ina foti miijtaade yoɓde dumunna. So ɗanniima yo winndu itta kumpa, so liggiima yo neldu yoɓa ñamaale, so tawii joomum dañaani kadi ko artiri e galle, yo fooftin jinnaaɗo mum e doole mum. Sabu so doole ndonki ko doole keɓɓoto. Ina weeɓi nde neɗɗo hollirta jinnaaɗo mum wonde yejjitaade ɗum e kala sahaa, ina miijo yiɗde faabaade ɗum e wallude ɗum. Alaa e aduna ko waawi lomtaade korsa jinnaaɗo feewde e ɓiɗɗo, kono kadi alaa ko waawi lomtaade dokkal giwngal e ɓiɗɗo feewde e jinnaaɗo. Ko ɓiɗɗo ronki fof ina foti waawde rokkude jinnaaɗo mum ɓernde mum ene deeƴiri no hakkille muɗum yeediri, sabu so a waɗanii ɓiye huunde fof, so a ronkii yo won tan, beelol ma o wat. Ndeen noon, so a wallii ɓiye woni, ɓernde ma yo ɓuuɓ. Haalpulaar en mbii noon, so ɓernde ɓuuɓii, duwaaw gasii. Ɗum noon, woni fodde ɓiɗɗo feewde e jinnaaɗo ko ɗoftaade ɗum, ɓuuɓna ɓernde mum. Ngol ɗoon ɗeftogol noon, ngol alaa keerol. Ko ngol hakkunde jiiduɓe. Sabu e jiiɗe ɓiɓɓe fulɓe, neɗɗo ina foti ɗoftaade kala ɓurɗo ɗum duuɓi, kala keccuɗo ɗum. Miñiraaɗo ina foti jaɓande mawnum. So tawii mawniraaɗo wayi ko ne foti wayeede ni. Mawniraaɗo woni daaroggal rewiraaɓe mum. Koye mum rewiraaɓe mum poti dartaade koye mumen, mbaawa waylude e ŋakke mumen to bannge needi.